Page 318 et 319, ka tafsir Alqur'ana de, sura 20. Fa akhraja lahum, o yaltinani ɓe ijilan ngaari jasadan marndi ɓandu, lahu khuwarun hino wodani ndi hunaango. Fa qalu ɓe inni, eyo, hadha ilahukum, ko ɗum ɗo woni reweteɗo mon on, wa ilahu Musa, e reweteɗo Musa on, fa nasiya. Musa yejjoto, ko ɗum o yehi ɗaɓɓutugol. Allah wi, afala yarawna, e ɓe yi'a Allah yarjo wonde kunga on wawata ruttude ilayhim e maɓɓe qawlan konngol. Wala yamliku lahum, kum wawana ɓe darran duñugol lorra, wala nafan, wona poɗugol nafa ɓanna. Wala qad qala lahum, gomɗile haalaniɓe Harun, annabi Haruna min qabilu ko adi, o wi ɓe, ya qawmi, kono yo yimɓe am, innama futitum bihi, ande on jarribora kunga on nani, na Allah ni. Wa inna rabbakum, ande jomum arrahman, fattabi'uni, jokkelan, wa ati'u, ɗofta ɗon amri fiyake on. Qala ɓe wi, he, lan nabraha alayh, menen men serata hewre ko ngon akifina meɗen ufino rewa kun, hatta yarji'a ha rutto ilayna faade amen Musa. Qala wi ɓe, ya Harun, kanko annabi Musa ɓaawo ari, o wi ma manaka kon ɗum haɗuma, idh ra'aytahum, tuma nde yinoɗa ɓe dalluɓe majji, alla tattabi'ani, hanno jokkitala, afa asayta amri, e ka a yeddu fiyaki an on. Qala wi, yabna umma, kayo ɓiɗɗo nene an, nene gotoru, andu, la ta'khudh, wata a nangu bi lihiyati, waare an nden. E yoji annabi Musa no mari waare teddungal me. Wala bi ra'si, wona hoore an nden. Inni min khashitu, mi hulu, an taqula fi, wata wi farraqta, a sendindiri bayni, e bayna bani Israil, hakkunde bani Israila, walam tarqubu, habbitake qawli, konngol angol, a feƴƴiti kelan. Qala, fama khatbuka, kon ɗum no woni alhaali ma, ya Samiriyu, kayo wi'eteɗo Samiriyu. Qala wi, basurtu, mi yi'i, bima lam yabsuru, ko ɓe yi'ali, bihi, e mum. Ko ɗum waɗi ha faqabattu, mi tami, qabdatan, tamande, min athari rasuli, immorde batte nelaɗo. Fanabattuha, mi feri ɗum. Wa kadhalika, kono ni, sawwalat li nafsi, wonki an ken cuɗirani lan. Qala, fadhhab, awa yahu, fa inna laka, andu no waɗanma, fil hayati, e nder ngurdan ɗan, an taqula, nde wi'ata, la misasa, memodira, la tam ɓattolan kala mo yiɗa dogay. Ha ngala hela ngala huɓa. Wa inna laka, andu no waɗanma, maw'idan, fodore lan, tukhlafa, a lundotako nde. Wanzur, ndaru taho non, ila ilahika, faade reweteɗo ma, alladhi on zalta, mo wontuɗo, alayhi, hore mo, akifan, hiɗa ufini o rewa. Lanuharriqanna, wallahi min sunnay mo, thumma lanansifanna, refti min junja ndondi makko nin, fil yammi, ka nder ilol, nasfan, e junjugol. Innama ilahukum, ande reweteɗo mon Allahu ko Allah, alladhi on la ilaha mo tawata ala reweteɗo illa huwa sona kanko Allah. Wasi'a kulla shay'in, Allah yajani kala hunde, ilman, gandal, humpitagol fi muɗum waylite, musidɓe julɓe. Kadhalika, ko ni naqussu alayka, meɗen qissanoma, min amba, immorde khabaruji ma, qad sabaqa, ɗi andanɗa hoore ma, gom ɗi feƴƴino. Wa qad ataynaka, gom ɗi min addanima, min ladunna, immorde ka min, dhikran, waaju. Man arada, kala ɗurniɗo anhu e maggu, fa inna lawnahu, fa innahu, haray on, yahmilu, o rondoyto, yawmal qiyamati, ñande darngal, wisiran, dolle bakkatu. Khalidina, ko lutto, fiha, e nder majje. Wa sa'a lahum, bonaniɓe, yawmal qiyamati, ñande darngal, himlan, dolle. Yawma yunfakhu, ñande wuttoya, fi suri, ka nder araduru. Wa nahshuru, men moɓoye, al mujrimina, bomɓe ɓe, yawma idin, nden ñande, zurqan, e moɓugol. Yatakhafatuna, ta hiɓe joltina, hiɓe sondodira, baynahum, hakkunde maɓɓe. Ɓe inna, in labistum, on ñiɓali ka aduna, illa ashran, sona balɗe 10 pet. Hannore won Allah. Allah daali, nanu ko men a'lamu, ɓuri andude, bima yaquluna, sabu ko ɓeni wolude kon. Idh yaqulu, tuma nde wowloyta, amsalum, sifaɓe maɓɓe, tariqatan, e lawol goo, in labistum, on ñiɓali, illa yawman, sona ñallal. Wa yas'alunaka, ɓe landade ma, anil jibali, fi pelle ɗen, faqul yansifuha, jarotoɗe rabbi jomi en, nasfan, e jaragol. Fa yadharuha, o acca ɗe, qa'an, hara ko ɗe boowal, safsafan, laaɓungol. La tara, tawa yata fiha e majje, iwajan, ka towiti, wala amtan, wona ka jolti. Yawma idin, nden ñande, yattabi'una, ɓe jokkay, adda'iya, noddandu, la iwaja lahu, ndu tawata selirgal alana ɗum. Wa khashatil aswatu, hitoji ɗin fop yankinano, lirrahmani, wonande Allah jeyɗo yurmede o. Wala tasma'u, a nanata, illa hamsan, si wona hito teppe ɗen. Yawma idin, nden ñande, la tanfa'u, nafata, ash-shafa'atu, tefore nden, illa man adina lahu rahman, sona wonande on mo Allah yanani yo tefu. Wa radiya lahu, tawale kadi himo yarlani on tigi qawlan, konnguɗi ɗi on tigi woli ɗin, kanko tefanteɗo on. Ya'lamu, himo andi, ma bayna aydihim, kon ko wontiri yeeso maɓɓe, wa ma khalfahum, e kon ko wontiri ɓaawo maɓɓe. Wala yuhituna, ɓe huɓindaki non kamɓe, bihi, kon ka makko, ilman, gandal. Wa anatil wujuhu, geece ɗen fop yankinano, lil hayyi, wonande Allah wuruɗo, al qayyumi, ñiiɓuɗo e ngurdan. Wa qad khaba, gomɗi perri, man hamala zulman, kala rondiɗo tooñe. Wa man ya'mal, kala golluɗo, mina salati, immorde e golle moƴƴe, wa wata kanko mu'minun, ko o gomɗinɗo, fala yakhafu, on ɗon wata o huluye, zulman, tooñede, wala haduman, wona ɗuytanede moƴƴi makko ɗin. Wa kadhalika, ko ni anzalnahu, min jippiniri nde alqur'anare, qur'anan, ko nde jangetende, arabiyan, e haala arab. Wa sarrafna, min fensiti fi e mayre, min alwa'idi, immorde kamba, la'allahum, no gasa kamɓe, yattaquna, ɓe hulay Allah, aw yuhdithu lahum, ma o fuɗɗana ɓe, dhikran, ko wiyete kon.